nous sommes dans les préparatifs du Boucout, dans la région de la Casamance. Min goni koye waƴayre Boucout to diwan Casamance. Boucout noon ko ɗum natgol suudu mawɓe. Boucout ko kewu mawɗo mba hay goto wawa sifade. Ko hunde teskiide e sirlu, lugginde e aadaji leñol joola. Boucout ko ɗum kew cendiɗo baɗateɗo nder laddeji cendiɗi. Nokkuji miijoji resdaɗi e nder gure men. Ɗeɗo nokkuji ina keptina ngam fuɗɗorade sukaɓe e ñalawmamo Boucout o firlita. Heewi ko mandiji ɗiɗi mawɓe ɓe ndenata ha wiyetude ɗum ko taniraɓe tan e nder miijoji e mandeji mbawi hollirde so tawi hitande nde yonti ha Boucout o waɗe. Hitande hikka nde Boucout o yuɓɓina koto Cobon e Jamat e lewru jeetapiru. Ciftoniren tan gila hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati tati. Ɗum waɗi duuɓi capanɗe nayyi e ɗiɗi Cobon waɗani Boucout. Ha hande noon ñalngu ngu laɓɓina ko tawa ko anduɓe tan ciifoto ɗum. Boucout ina wawi wi'ede ko jangde leslesre ko fuɗɗode aada nde ala ko jokkodiri e jangde duɗal walla galle ko jangde tinde jogorde saktude nafoje rendo hormade mawɓe hormade hakkude yimɓe e jokkodirde hakkude yontaji ko halfinaɓe leɗɗe cendiɗe tan gandi defte golle ɗe fuɗɗorde nde ma jangue ƴewto ko ɓeɗo mawɓe dokkata gande mum en ndeɗo hirdi ina manatira lawol parlingol wonande kala gorko jiɗɗo anditirede timma e nder rendo joola so tawi ngal ɗo fuɗɗode ala neɗɗo wawa jogade wawa joddade mawɓe ngam yewtude e gueɗe nokkiyankoje kadi neɗɗo o wawa wiide ina wawi jogade hen rendiyankoje kono wayno jogade debbo walla sukaɓe mbiyen noon kadi kala ko kewata e nder leɗɗe cendiɗɗe ina heddi e sirlu no feewi hay goota ala yaltinde ko woni ko toon ɓe natatɓe toon kala koɓe toon mbawi yiide ɓe terat konduɗe mum en hay goota jaɓata haalde ko woni ko toon wona belaɗo foof naata ɗe leɗɗe cendiɗe ko ɓiɓɓe wuuro ngo tan keɓata hen wona noon belaɗo foof naata ɗe leɗɗe cendiɗe ko ɓiɓɓe wuuro ngo tan mbawata toon nadde ɗum noon ko mawɓe e fétisaji ɗe foof ndenata ɗum ha foof yahara e aadaji Entre l'ancienne génération et la nouvelle génération. Cela ne se fait pas dehors, cela ne se fait pas dans une maison, cela se fait dans les bois sacrés.